اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. بماك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. ام ويلتانيك جماعه. بماك يا ربي ويلتانيك جماعه. دوي ويلتانا جماعه تام ويلتانيك يوم ان بينا. بماك دوي ويلتانا جماعه ويلتانيك يوم امين اي بابا اي امين. كون وادي. بماك كون دو وادي. وسي دا ماري نينا ما ماري بابا جماعه سوبما سي دا ماري نينا ما هي دا ماري بابا سي جماعه سوبما ها هاندي هودادو سوباكا ها هاندي هودادو سوباكا دونك دون تاو سي فودوري بندو كو دون ماري سي فودوري بن كو بي وني فودوري نينا كو بي وني فودوري بني ادمو ويكي دون بي ماكي باوتو دون ويتاني كي جماعه بي ويتاني كي جماعه فولبي هالي بولار فولبي هالي بولار كونداري هاتاوي مين او باي كون دو مي دو وا هالفينيدو دون دو كونداري هاتاوي كامبي e maku mabbe o pay kundo e baawa halfinede de lowre do en tori ke allah yo allah jonnan dole wawde jogago en tori ke allah yalla jonnube dole wawgo jogago demo ne hude en tori ke allah tammi desew jamaa be tori ke allah allah tammi desew jamaa haray mi wertani ke fulbe haali pular haray be wertani ke fulbe haali pular be anno ngal do ngal do no jandi yo be andu no ngal do ngal no jandi ngal jandani pay ngal jandani pay ku kono si be fooyi ɓe mbawan kono si tawi enen ɗo fooyi ɗe mbawa bay kunkun e ko wawi rondade ɗo ɓe wawawi rondade ngal kono si tawi ɓe ala mbawan kono si tawi woni en ala ɓawa mabɓe ara mi naɓata nokku ara ɓe wawata naɓude nokku mi torki allah kamɓe suuɓi ɓe mi wonɗo ɓen eyyi ɓe torki allah kamɓe suuɓi ɓe enen suuɓi ɓe ɓe wonɗo ɓen allah e wonu ɓawa mabɓe ha hande mi piral fi o poste ɗo ha hande ɓe piral fi o poste par ce que ɓe innayi poste on ɗaɓɓita jommum ɓe innayi poste on ɗaɓɓita jommum min ko poste on ɗaɓɓitannami ɗaɓɓiti poste o ko poste on ɗaɓɓitiɓe hina kamɓe ɗaɓɓiti poste on mi torki allah allah en waw jogade ɓe torki allah e allah wownuɓe jogade donc mi weltani ke jama o ɓe weltani ke jama o jamani ke mi weltani ono journaliste ɓe ɓe weltani ke presse on ono journaliste ɓen ɓako e wowɗen ɗo aussi ɓe feƴƴinaɗo goɗɗo ɓako wolaɗo o so feƴƴinaɗo goɗɗo yiyata sakko nana mi yiiye dimanche ko feƴ ila e dimanche annan fof noddila annan fof noddiɓe mio sikki kadi haara presse on no weltori la eyyi ɓe sikki tun ara presse on kañi kadi no weltori ɓe donc haaray komi toori allah kamɓe presse on kadi allah tamin hersindir aray ɓe toori allah allah taɓe hersindir e presse on kañum kadi ha e mene yimoɓe mabɓe ɓe ga e jeeli ɓe awluɓe e haalo o pular kala kaw yukkori aduna joni min objectif on wo kamɓe objectif mabɓe on ko mobilisigol fop koyo fof won hunde wontere taw wona nokku gotu wona nokku gotu ɓemin tawi ka ɗumno ka coordination ga ɓeɓen tawino ka coordination ga hay goto ala memminede ka jullere mum hay goto ala memminede ka jullere mum wona objectif an noon wona objectif mabɓe noon mi aral ɗo ɗaɓɓugol ɗuma honno otowal ɓe araɗo ɗaɓɓugol otowal mi araɗo ɗaɓɓugol suudu ɓe ara ɗaɓɓugol suudu mi araɗo ɗo ɗaɓɓugol komi ñama ɓe ara ɗaɓɓugol koɓe ñama komi arɗo wo kono fulɓe ɓen e haali pural fof yo jonnidir ɗum ko andiɓe ɗo ko fiyo haali pular e pullo fof yo nanondir jogondira wona hunde wotere fi ɓuttu leydi ndin fof leydi ndin fof ɓutta ɓutta yimɓe leydi ndin hetta intérêt ji mum yimɓe leydi ndin mo kala hetta intérêt mum on ka woniri ko ɗum woni objectif an ko ɗum woni objectif mabɓe o don haysmi no dowa yewde ɗo ka haala ɗo hannde hara si a yiɓe maako yimɓe waɗo ɗum ɗo ɓe wata wurde buy hande ɓe wata makude buy hande par ce que ɗum ɗo no feƴƴira komin payku ɓe maaki ɗum ɗo no feƴƴiɓe koɓe payku ono mi weltani ke jama o hara ɓe weltani ke jama o allahma salli ala hara allahma salli ala seydina ko hikke ɗum hiɓe weltana alhaji ibrahima masi alhaji ibrahima masi ko kamɓe fuɗɗani hen ɗo ko kamɓe fuɗɗani hen ɗo ɓe feƴƴini ɓe feƴƴini kokoɓe acci kon jokkuɗen kokoɓe acci kon jokkuɗen yo allah yafuɓe nataɓe aljanna yo allah yafuɓe kamɓe kala mawɓe ɓen fatiɗɗen ay hikki ɗon alah saykou e alhaji ibrahima alhaji alhaji saykou yaya yaya bari ɓen hikki ɗon ko ɓen hikki ɗon ɓen kadi feƴƴini ɓen kadi feƴƴini yo allah hinnoɓe yafo yo allah hinnoɓe yafo hikki ɗon o kotita amen feƴƴi hikki ɗon alaji usmani salluwa balde minen ko koto amen ɓen ko koto mabɓe o feƴƴini minen ko bappa amen yo allah fewne yafoɓe kamɓe mawɓe allah innoɓe yafoɓe allahumma amina koɓe fuɗɗi kon ɓe maki koɓe fuɗɗi kon mi tori allah yo miɗaɗi ɗum ɗo yesso tami lancu ɓe tori allah yo allah yo ɗum ɗo yaaru yesso allah ta ɗum bonu iɗon andi woyiɗen andi laamu laamu ha hande fof 100% jokkali o hande wonali 100% kono ɓe ala gaɓen ɓe ala gaɓen
bafal mabbe ngal no udditi bafal ngal no uddita yobe tora yobe hewtu yobe hewtu yobe hewtu ko kagam be jey ko fi mabbe be continue fof non ko be jogino ko coordination ko be jogino ko su be jogino yobe seno do e mum nyande sa sans wedo ko menen mabbe sans sidal se men tawino sans wo nyande tawino sans de ko kambe ho sans de te sans no sans sai sans ta ko si sans ta ke be da wobbe be da wobbe em ko menen be di zata hay do mara ko non gasi tawo yara tan hanri non ara ko be te no hanri non kambe tabe si ku ko goddo ardo combatugol kambe won wota be sikku kambe won no be gabe ko goddo ari combatugol be kambe won be gabe wona dum de wona dum dey ko me wallindir ko wallindire ko be wawi ko be wada ko be wawi ko be wada ko mi wawi ko mi wada ko kambe ala jen ko kambe kar be wawi ko be wada dum mo kala men si wadi ko wawi mo kala si wadi ko wawi ko Fouta Djallon Fouta Djallon Foulbhé Haali Pular Foulbhé Haali Pular wona jungo goto jogo fo wona jungo woto mo ina leni mo ina leni mo ina hakuna me di mo ina hakuna me de ala kun wonde ton de mo ina hakuna me di ale di akuma mo ina hakuna me mo ina hakuna me ngadi ale di le di de leni don hala ko dum toribe hala ko dum be tora hande hande preso marsi ni wo si yedondiram preso marsi ni wo si yedondiram bay den andi ila e dimas bay den andi gila e dimas e bido hala buy wadi hala ji buy wadi me ipi buy ka reso sosio wo si tu ka reso sosio hala mi tori hala ibe tori be sukabe men wombe wolde ka video be sukabe men wombe wolde ka video ji mi toli be fi sabilillah ibe tora fi sabilillah yo be yewtu vin ko mo'inta yo be yewtu fi ko mo'inta min do fi Alsény Barry wata goddo yennu goddo fi ammi be maki kambe fi kambe ala Alsény Barry ta goddo yennu goddo fi dum fewu parce min mi yennata goddo bay kambe yennata goto Fouta ko andira Fouta ko andira ko needi ko needi kono non ka o communication arno kono non ka o communication arno wonde yide kon ko wonde yide kon e weltanaki e weltoradu en tori kebe en tori kebe yo be rectifiu yo be rectifiu be ara no wowri non be wowla ko hana wowlede ko hana nanede ko moko ba hani nande ko be acca be jokka teddugal dum be acca be jokka teddugal ko finde tawde mawbe men no wada bawdo e kutini e kutinji men de e be jokka fina tawaji mawbe men ben ara ko dum woni derton ara si dum no derton ara si nyande go wo si nyande go on non presse wo presson ara do yidi affaire a suivre wo se ati ake on ara do yidi affaire a suivre wo ara do yidi affaire rasif affaire à suivre affaire à suivre affaire jokete do dare nyaade ko men nodde en wolen fiido wora en noddete wolen nyande ko sanna jeb ci feji hikka en wolata Diwé kal ron lon tingol kaka Haali Pura woni wo gayno waji kon jettete